ɓingel ma ɓooyi wayde fat joni mi kusma ɗum ko avertissement te gurnamam ni musma ɓoyiɗo classe de mi ha joni mi jabay gorko jeya ñoore an e innirama aicha MC wata dekkono so yiɗi piya paccal tata mbatti foppade waɗa cekkeɗo silbaji mbarodi ndi lawima no beyɗi yo ndeno mine mayno kumana ha kono MC ka debbam miñe woni nawlete ko wononde ndi jontande debbo dane ma jeeri fof ko kumpa maɗa taɗaɗa ñama leeɓi MC fuɗɗor leeɓi mamma MC ji nanɗo ko bibbam e rewɓam indam ɓe bonnime ko Allah hokki mbaw kam wawaɗo joƴƴin añi rambone kopin rammaɗo fokin kana sila dimbin oɗo ñogbo yettin so yiɗi piya ñengal mi MC ka bamgal hokkam biɗo mi weltini guiɗo mi yelmini gaño mi waɗa ɓe zido mi ɓila ɓe liɓa ɓe fiya ɓe gañoɓe fiiɓe hanki mi fiiɓe hande mi fiyaɓe janggo kangare kologal isafa MC boy ko baragal hewɓe donki ko famdemi soko ñaɓene jilone ñamdemi ala goto tan wawi wardemi horam ligui so yiɗi ɓe mbiya mi haaɓiɗo piiɓi jahan gasi joni nana Fouta jaaɓi raɓa